min ni professeur Bourema Ñaali Buuli Dikko donc min woni hannden kay président ɓamtare Pulaku caggal ko Assane Bara iwi hen ko sabu fadde wadde nde darade nde walde capital Pulaku yimɓe muɗum ceeri nde donc sukaɓe ngari ɓe kalfini kam hoore ako ɓe kam fadde wadde nde jooɗade ɓe jiiɗi mi ardoɓe sabu mi hecci miɗa andani wadde nde yimɓe probléme wala guila joni ka faase yottoyɗen fuu darnoɗe wadde men nde fuu mbiɗa wawi muñande won fuu ngal tedde ngal ɓe pawno e am ngal heedi ɗum Allah waɗi ɓe gaɗi congrès ɓamtare Pulaku capital ɓamtare Pulaku Assane kañum wonno président donc Assane wonno président ko ñawi kanjum heddo vice président mi yaada e maɓɓe seeɗa tawede mi mawɗo mi tampuɗo fuu hay so yimɓe yaadiɓe fuu so kollitima hunde aɗa tilsi nden alhamdulillah mi jamri Allah probléme fuu wala en jaada Allah muuyi ay muyɗo Allah du gaɗi tan ƴaɓɓinde jii Assane ka Allah foɗaji jokka tan iwi nden bureau o ko jotti ko mi joni ka onno talki sariyaji warde nde woni nden premier vice président o kañum latto président guila joni fande assemblée générale na congrès goɗɗo waɗi donc ɗum waɗi kam hoorejo ɓamtare Pulaku ɗiɗi fuu aɗa wiye capital ɓamtare Pulaku e ɓamtare Pulaku ɗum fuu ɗum walde wasere nde ni noon anden ko jinmi weli kam sanne ko garɗon ɗo ko sabu eɗum hokki ka hono MAS TV e Jam TV hokki kam occasion fa mi haalde e suudu Baba fa mi heeɓo ɓiɓɓe walde nde mi heeɓo Malien en mi heeɓo Pulaku joni jaltuɗen e julde nde sabu julde mi hikka nde ka laatimi julde mi juulama alkamisare mi juulama aljumare en nani du juulama fayi asawere nden hande kan mo tawi juuloɓe ɓe fof hoorɓe ɓe fof tilima nden ɓe fof o wi Mali woni fof mbiɗa heeɓo mi barkina ɗum Allah hollu en mawre en jontinɗe kewɗe Allah waɗan leydi ndi ko ɓuri fof wonde e muɗum nanɗo ɓawɗo wattude jaam e cellal e kawrol e moƴƴere leydi ndi ko hewti leydi ndi ko hewti Pulaku o Allah ɗo iwri eɗen ñaagui Allah kañum wawi yo jaam wartu yo kawrol wartu yo pamodiral wartu o leydere yo deƴƴere wartu yo ƴiƴam dufotoɗon ɗon daro ɗum ko ñaaguel ɓe Allah kala mo yaali hoore mo wiye hoore en fuu yimɓe fuu eɗen barkina ɗum eɗen duwonno ɗum eɗen jaafi ɗum eɗen ñaagui ɗum yaafo mum ɗum anna occasion ɗum ko jinnomi hollitidde ɓiɓɓe walde ɓamtare Pulaku wona o fuu mbiɗa heeɓoɓe mbiɗa barkina ɓe ɓe golli sanne nden hannden ɗum wawi haalede walde meɗen nde en jii caggal ko Assane iwi e meɗen iwri ɗum datike coup mawɗo ɗum torri en fa wona seesa ɗum torri ɓiɓɓe Mali du fuu joni noon ko Allah golli fuu ɗum heddoto eɗen duwonomo yo lamɗo ɓurnu lande makko yo lamɗo moƴƴin battane ɓeygu makko ko ɗaddi en ko yo lamɗo faabo maɓɓe ɓe fuu eɗen duwanno ɗum ko ƴaɓɓi ko fuu en jeggitare ɓe Boubou Tigal Cissé iwi Aziz Haydara e Aziz Diallo fuu iwi hen Boubacar Cissé kañum du iwi hen so mi linta an moƴƴo dañi mo jeggitimi kamɓe fuu mayɓe meɗen e mayɓe woɓɓe fuu eɗen duwanoɓe yo lamɗo ɓurnu lande maɓɓe nden walde meɗen nde eɗen jokki walde nde ene wuuri
lalde nde fa hannden ende hunde ko ses nde yarta ka ene jogii jaɓal lobbal ɗum balɗe caktiiɗe ene seedane kala e pullo gonɗo leydi ɓamtaare pulako ana wuran du so Allah jaɓi sabu fulɓe kañum en ardini en nden pulako kabaru ɗum woni fuu eɗen jiɗi tawede eɗen ñaagi Allah yo lamɗo wallu en kabaru mum donc wonno ko jinnomi hawki ka occasion nden ɗum occasion lobbo Allah hulle e mawɓe jiɓi Allah andiki ko heedi Allah andiki ko yaafi joni noon no mbiɗan ni alhamdulillah lanɗo hokkima duuɓi fuu a yiyan ko heewi a faman ko heewi nde leydi ndi warta fa wiye Mali nde min ndimama wala ko mi andi ka miɗen gonnoɗo modi ko Keita jooɗori miɗen miccito laamu Moussa Traoré o fuu o tawi mi janggi duɗɗal mi janggi l'école fa min tili jangde nde laamu démocratie Alpha Oumar Nare garanon en kaɓi ken ko mbawɗen laamu ATT laamu IBK laamu ɗi fuu eɗen no leydi ndi warini fuu ko dolɗo fuu wala hande leydi ndi an wonde tiiɗalla fa wana sesa joni noon sa nani yimɓe leydi laamu muɗum hawri fuu laamu o kañum haani kañum ardi kañum halfina nden mangal ngal fuu doole mawɗo fuu bangal laamu to doole goɗɗo anali ɓiɓɓe leydi ndi ka laamu o kañum ardina laamu o kañum halfina kañum Allah halfina laamu ende laamu o haani darannade no jam wardata no deƴƴere waɗata no ɓiɓɓe leydi kawrata e fama min kay so laamu o ana yiɗi jam warta ñil du omo yiɗi o hettino ko ɓiɓɓe leydi ndi kalantamo o ƴeewa o haalda e heƴaɓe ɓiɓɓe leydi ndi ɓati o daro o wiya o laamu kanko watta fof kanko arto fof mo muuyra tan noon worrata ɗum tiiɗala tan ɓeydata annden ko heewi e wonandaji meɗen fof rafi famodiral sabu hono aɗa ardi tan ko muyɗa tan gatta ayi wakkati goɗɗo nde Allah hokkima fof noon latorto ka fa moƴƴeroɗa aɗa wawi wadde de ka yafatade laamu yimɓe laamete nden ɓe yimɓe kañum en kaldete ɓe gollidite ɓen heƴaɓe muɗum kaani hettinede en heƴaɓe muɗum kaani gollidede nden laamu ana wawi wadde ɗum tiiɗana laamu ana haani wadde ɗum woni min ka yiyanden banggal muɗum ɓiɓɓe leydi ɓe calaki jaam ɓe jiɗi jaam sanne de ɓe jiɗi hawrude ɓe jiɗi jaam ka wala ko ɓe mbawa fof ɓe jogaki malfe ɓe jogaki hakkilloji maɓɓe ni ɓe jogui ɗum woni ko jimnomi hollitinde eyi cadre pulaku e cadre en leydi ndi pulaku o yo pulaku leydi ndi cadre en wonɓe pulaku cadre en won yimɓe woɓɓe heddi leƴƴi heddiɗi fof kammari cadre en pulaku fuu kawri tan an moƴƴo yaafina mi watta so jam wartani ɗum so ƴeewi nde tiiɗalla mawɗo gaɗɗo e leydi ndi fof tiiɗalla kewtiɗo pulaku o fof on fof cadre en hono foti leƴƴi goɗɗi ɗi jalti cadre en politique na cadre économique na jalti mbi hakkoye no pulaku jogirani wona ni haani jogirede an faɗɗi noon ɗi so wona Oumar Mari komi anda goɗɗo heddiɓe fof fay se hewɓe jalti kaadi kaalaji bonɗi no hewɓe ɗum deƴƴini tan cadre en pulaku du noon ni worri cadre en pulaku an wiye fuu kawre nadden damal gotal jaltiden damal gotal e ɗum wooɗi e ɗum hasindina e ɗum se pulaku heɓi ɗum hono muɗum wodde fuu ala ɗum lamɗo newnu ka miɗa yiɗi taw hollitide hakkillo goto hay koye cadre ko wiyete pulaku hawra cadre pulaku hawra wona yimɓe ɗiɗon ni na tatan kaɓata se kawra si tawi yimɓe kabaru yimɓe tan ɗum ana yaafina on noddete tan yafodiron
na maɓɓe on noddi on tan on jafodiron kokodiri juuɗe no wona ko sendi leydi ndi e sendi Pulako hande ko hakkillaji ɗi certi hakkillaji ɗi hono kanɗan wadde so jaam heɓe huɗo hoɗum hani waɗede so jaam heɓe ɗo wonɗo yimɓe ɓe woni ɗo wonɗo yimɓe certi hay ɗum ne sinni o hakkillaji ɗi sen garti tefaka faaɗi gardira faaɗi paama on fu jaaden on ko hanɗen wadde ko on ko hanɗen tewtude ko so ɗum heɓaka yimɓe ɗino yimɓe tatan kawri timminta golle ode ka yo lamɗo newnan no yimɓe kawri fu ɗum ɓuri wodde e cadre fulɓe kawre on wodde fu walla minen ka tuɓantartomi hono kawral ka miɗen lanini miɗen jiɗi miɗen tewta ta pat tawi honno balɗe ñande Idrissa wirni kawral ni en tan wala ko nafata en yimɓe kawto kawro e dow gonga kawrte dow honko mbawi wadde kawrte dow hono ko hani nafude Pulako nafa leydi ndi ɗum noon ko minen ka en jiiti dow nden min te'ri wala fu pullo mo yiɗana Pulako jam wala fu pullo mo yiɗana Pulako iwre honno wori ni halde hawre gollide no se ɗum ana waɗa tan min darta ko caggal Allah so Allah jaɓi eɗen hen cekkite haala joni yewtere meɗen nde yiɗi hollitidde hono hunde fu ko Pulako wondi ko Pulako watte ko ɓamtare dulli wala miɗen nana haala jafaraɓe en nana haala hono ko sakiti wadde ko miɗen jiya ko watte ko nden hane leydi men ndi woni ɗo ɓe andi wona haali wona ɗum waytitta golle o Pulako du ana andi ko woni hakkille goto kamɓe mo haalay fu Pulako ana andi Pulako mbaɗi ɗum ne hono ko ɓantare wondi na ko ɓantare Pulako wondi Pulako ana andi ɗum ɗum wala nden lamɗo newnu fa hannden lamɗo hono ko haalte ko mi wiyete ko fu miɗen nana joni noon sa aɗa wiyama hunde sa a nani sa aɗa jogui ɓiɓɓe ma na yimɓe ma ɓe gonduɗa jabanike ma wala ko an kala kasi noon wala ko an kala kasi ka ɓi pullo fu anda wala fu momin jogani ko boni na min jogani ko metti hono leydi amin laamu amin e yimɓe amin saraɓe amin sekiraɓe miɗen fu kawra gollida jaam eko nafata leydi ndi ko nafata Pulako ɗum taw noon ko min tewtata ɗum no yo lamɗo nownan en fof lamɗo nownan nden miɗen jewta kala en keeɓo kala kasi Allah hollu en